En puɗɗorima inde Geno en juuli nelaɗo mo jaam e kisal borom muɗum. En calmini dendagal remintoɓe nde pindi pinal pulaku. Ko weltare mownde wonande en artude ɗo kadi ngam jokkude bindande meɗen en mbayri ɗo arde. Eyyi joni noon mataw gonɗen koye korka, ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah jaɓan en korka men e dendagal julɓe. Eyyi ɗum noon jokken tan e windande men yawtude en jiino garpejol. Garpejol ko mbinoɗen kañum woni mycose. En mbino garpejol ko peccugol dokkugol ɓinde rokkude ɓinde kewɗe, woni ko peccule e ɓille, woni ɓinde wotere feccowo rokka ɓille kewɗe. Eyyi sikkalama en kol ɗum joni. Eyyi hono kollirɗen ɗo en namni tan joni. Yeru joni ɗo so jii ndeɗo ɓinde, nder ɓinde nde feccode ronko ɓiɗɗe ɗiɗi, nden ndeɗo kañum fecco ronko ɓiɗɗe ɗiɗi, ko noon wotere kala fecco ronko ɓiɗɗe goɗɗe, ko noon haɗa daña ɓille kewɗe. Koni gati en mbino golɗo peccugol arata ko ngam hebbinde ɓinde, eɗen cohli ɓinde kewɗe, ɗum noon ɓille ɗe goɗake feccade dokken ɓinde kewɗe hono jirɗe ɗo ni. Eɗen tesko noon gueɗe yeru joni ndeɗo ɓinde kanƴe nandi, woni ɓinde yummare nde e ɓiyeri kanƴe nandi e dendagal ɓinɗe kala, wadde ɓinɗe dañeteɗe e feccugol garpejol kanje foof wadde kanje foof nandi. Eyyi enen noon hande garɗen ko haalde ko wiyete ŋusrol. Ŋusrol ko peccugol ɓindewol hono garpejol ni, kono noon ŋusrol kañum woni myose, ina sertino. Waɗi foof mbiɗen ko peccugol ɓindewol. Eyyi kono noon so gummiren ɓinde wotere rokkaten ɓinɗe nayyi, nandani e garpejol. Garpejol jin ɓinde kala ko ɓinɗe ɗiɗi. Eyyi kono noon ŋusrol ɓinde wotere rokkaten ko ɓinɗe nayyi e ŋusrol ɓinde wotere rokkaten ko ɓinɗe nayyi. Ewa kadi ɓinɗe dañeteɗe ɗe ɗe nandani e ɓinɗe yummaje ɗe. Eyyi nde wonno e garpejol en jiini ɓinde yummare e ɓiɓɓe mum foof nandi, ɓille dañaɗe e ɓinde wotere e ɓinde yummare nde e ɓinde dañaɗe foof ina nandi. Kono noon ŋusrol wona non, ɓinɗe dañeteɗe ina certa ɓinɗe yummaje ɗe. Eyyi nde wonno kangol ngol usta sowre boruwi, ngol usta sowre boruwi. Ma en jii joni ma en gaddu ɗo yeru joni jiihen holko ɗum yiɗi wiide. Kadi ngol toɗɗi ko ɓinɗe jogorame, wona ɓinɗe ɗe gona jogorame, ala. Ɗum noon woodi cellule souche e kañum so toɗɗi ko cellule sexuelle, walla mbiyen cellule germinal. Eyyi ɗum noon kadi peccen ganden wonde ngulɗo ŋusrol waɗi ko peccule ɗiɗi kañum e nder muɗum, waɗi peccule ɗiɗi. Waɗi ŋusrol goho woni myose 1, waɗi ŋusrol ɗiɗi woni myose 2, waɗi foof ŋusrol goho. Ŋusrol goho waɗi peccule nayyi kañumne hono jiruɗen ni, kono noon en waɗi gamrawre goho, diwirawre goho, dowrawre goho e wortorawre goho. Waɗi ɗum wiyede goho o kono sababude gonnen koye ŋusrol goho. Eyyi joni noon gamrawre goho hono jiruɗen ni en jii wonde sombru aadude ndu nani feeñi e ko nandi, en jii centrole meɗen nani. Ɗum noon so en gari e diwirawre noon en jiino e garpejol ko boruwi. Yeru joni ɗo joni jogiɗon boruwi nayyi. Boruwi nayyi ɗi ko kanji nayyi deggodirta e ngol ɗo yeru ngel ɗo fawa ɗo, ngel ɗo wona yeeso, ngel ɗo fawa ara hen, ngel ɗo wona yeeso. Kono ŋusrol wona non, en jii ko boruwi ɗiɗi ko hanjum ɓe pawodirta, boruwi ɗiɗi pawodirta. Yeru joni ɗe so en jii wona nayyi deggodirta, ala, ɗiɗi fof pawodirata e diwirawre. Joni noon gamrawre so jii dowrawre noon nden ko borowol timmugol yahata dow, borowol timmugol yaha less, walla mbiyen borowol timmugol yaha foɗire dow, foɗire banggue gongol ngol, foɗire banggue hono jiruɗen ɗo ni. Eyyi deke wadde wona borowol ɗe joni ɗo wadde deke wona taƴitinde borowol, ala, ko borowol timmugol cowigol ko kañum yaha dow, cowigol gongol yaha banggue goɗɗo. Ewa so en jii e wortorawre, so ɓinde nde feccima en jii nde waɗi boruwi ɗiɗi hono jiruɗen ɗo en namni en ɗo. Eyyi en gartata kadi en jii ɗo pewnitgol kadi sombru aadude ɗum en kalani ɗum e ŋusrol. Eyyi kono noon tan kam ko tengti ɗo kam eɗen ceerno ɗum to banggue garpejol wonde boruwi ɗi ko cowiɗi jahata dow, nandani e garpejol, ko cowiɗi jahata dow hono jiruɗen ni. E ɗum noon jawtinen ŋusrol ɗiɗi kadi hono jiruɗen ni, hono ŋusrol goho ni, ne waɗi gamrawre ɗiɗi, diwirawre ɗiɗi, dowrawre ɗiɗi e wortorawre ɗiɗi. Eyyi kono noon ŋusrol ɗiɗi e garpejol nandi. Eyyi ŋusrol ɗiɗi e garpejol nandi. Eyyi ƴeewen tan yeru joni ɗo sen gari e gamrawre ɗo kam eɗen teski mataw way tan kono wortorawre goho ni fof serti seeɗa, kono noon foof kam ɗo woɗɗoraki. Eyyi kono jeehen e diwirawre ɗiɗi, e diwirawre ɗiɗi eɗen jiiya boruwi ɗi ne deggodiri hakkude o, ne pawi hakkude o, ne deggodiri hono no jeerten e garpejol ni.
hono noon e jokkiron noon yahay dow rawre feccere borol yaha bangi gongol yar bangi goti fof foɗire bangi hono garpeƴol yiruɗen ni caggal ɗum dañen ɓille 4 ɗo joni feccima hokken ɓille 2 ɗo hokken ɓille 2 wadde sen paami ummorade nde ɗo ɓinde wotere adi fof rokki en ɓille 2 caggal ɗum ɓille 2 ɗe cewima wonti ɓille 4 ko ɗum waɗi en wiide wadde ngosorol ɓinde wotere rokkata ko ɓille 4 hono jirɗen ɗo tan ni ngal ɗon tan ina facciran en hunde nde holno yaari ɗo joni sen jii en jii jogui ɓinde meɗen nde ɗo ande jogui ɗiɗo boruji ɗiɗi bulaji mbiɗen yeru ɗin go biɗɗo gowi bulaji ko gam yitta kam wiide jogui boruji ɗiɗi cowi cowal kala cowal hono noon kadi ɗo joni so feccima ɓille 2 garande en jii eɗen jogui feccere jogui wadde ɗeɗo ɓille keɓade musurol goo jogui ko feccere ɓinde yummare nde jogui ko feccere ɓinde yummare nde woni feccere banggue garti banggue chromosome jogui ko feccere wadde ɓinde yummare nde joni noon banggue musurol 2 eɗen jii ɗo jogui ko nayaɓal woni sa fecci ɗo joni laabi 4 ɗum rokkoyten ɓille ɗe dañoyten e wattan musurol ndeka wadde en teski en jii wadde ne serti wadde ina serti e garpeƴol gam tan kam mi rokka en ɗo yeru goto tan kam en jogui ɗo vidéo ni famille ɗum nde yaari ɗo gonnen koye gam rawre ɗo gonnen koye gam rawre en jii boruji nana juɓɓodira ay ɗiɗi fof nani pawdiri ɗo joni gonten kadi koye diwi rawre en jaari e diwi rawre gari dow rawre kadi joni noon jaɓanten ko worto rawre engrais ɓille ngol e feccade en jii ɓinde fof jogui ko feccere ɓinde yummare nde jogui no dono ɓinde yummare nde jogui no nayon kon ɗo joni peccima hakkude ɗiɗi jeehi banggue ɗiɗi coyɗi jeehi banggue ɗiɗi coyɗi jeehi banggue ɗum ko ngosurol goo joni noon jaɓni ngosurol 2 ngosurol 2 hono mbirɗen ni sen teskima ina nande garpeƴol en jii ko ɗi deggodira wona ɗi pawdira ala ɗi deggodirata ngol boruji ɗi deggodirat joni noon goto fof nawa feccere borugol en jii joni en dañi ɓinde 4 wadde ngosurol rokkata en ko ɓinde 4 hono holliri en ɗum noon mataw ko ɗum ɗo jinɗe wiide joni noon kam gam ha joni andinde tan wonde wonde ngosurol toɗɗi adata ko rokkude en dese gati eɗen gandi gam neɗɗo jibine eɗen gandi kam en kalin haala gueñgol jogramol mbiɗen gueñgol jogramol alay saago ko noddi ko dese joni noon dese ɗe ko ɗo ɗe pewte ko ngol ɗo ngosurol ko ngol ɗo peccugol ɓindugol woni ngosurol kañum rokkata en dese garoje gam toɓɓinde e ko nandi hen gam rokka en kañol taw ko banggue gorko rokka en kañol koto banggue debbo rokka en ovule wiyete ko ovule ko ɗum noon ko noon wadde mataw ko ɗum hande gaddanɗe bandiraɓe en jafnima so waɗi pergitande e ko nandi hen wonano sakko ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe yoɓe jokka rewidade Pini Pinal Pulaar gandal hewani kono eɗen etto tan kam hakke bawɗe meɗen gam etade artirde ko janggaten ko e ko nandi hen e ko artirde ɗum Pulaar nde wonno eɗen gandi hande gandal ina woɗɗoyi joni noon ɗemɓe foof noon koye foɗodirde ɗum noon moni kala foti dadade darno ɗemgal muɗum e ɗum noon on jarama on rewdiɓe Pini Pinal Pulaar